bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade ɗo hande ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten kadi seramɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala en jottima jonde pulagu en joɗima jonde men yewtere men pinal hanki e hande pinal hanki e hande noddi ko culture men noddi ko aadaji men noddi ko pine men pinal hanki e hande noddi ko sagataɓe ɓiɓɓe fulɓe noddi ko sagataɓe ɓiɓɓe rewɓe en beltinima kadi bandiraɓe wattuɓe haqqillaji mumen Ayaw Pindi TV jamma e ñalawma kala ko yalti tigui ene daara jettoram men tedduɗo timmuɗo faade e moɗon hande kadi en joɗima jonde belamma sikki ala eɗen joddotono ɗo e worɓe fulɓe e yontaɓe kono hande kadi en joddima e danan so wiyama holon wiye ko Mamadou Demba Mamadou Dem gorko mo babaɓe gonɗo hande to dowlo France ɗum noon eɗen coynotonomo guila ɓoy hande tigui en dañi fartamɓe gam joddade e makko ɗo hayɗen mbiyamo bisimilla makko e pulagu bisimilla makko kadi Ayaw Pindi TV Mamadou Dem bisimilla ma calmina bandiraɓe eyyi salli ala Mouhammadou assalamu aleykum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam onon tam no potirɗon jogorɓe yebde Pindi TV on calminama calminali ummide e nder fittadam ene fayi e nder pittali moɗon oga banggue ko goto e almudel nalankoɓe inna wiya Mamadou Abdoul Elimane Ibra Amadou Salif Samba Dramane ene jeeya cuuɗi meɗen looti beelal jeeri wela ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe yaaje beddaji yoɗo dagotoɓe guural ceerno Ndiaye Ba mi wi on bisimilla mi wi on kadi mbaa nde wonno koɗon e bismo jaatiga mum jaatiga kadi ne bismo koɗo mum ɗum noon bisimilla ma Mamadou Dem wonini min belamma gam bismade omo ɗo hande oɗon gandi kadi ɓeɗo worɓe fulɓe jooɗiɓe ɗo oɗon gowti yideɓe ɗo hono Djiby Diallo e Daouda Dia ko ɓen tigui jogini en guitare o ene wonde e hoddu ndu ɗum noon ha yeɓoɓe Ayaw Pindi TV daroɓe kadi pinal hanki e hande on dañi koɗo oɗon gandi Mamadou Dem sa nanimo tigui aɗa welto no fewi ɗum noon mbiɗa andi hakkude makko e Tidiane Sarr hande haydara weɓata ɗum noon jiɗɗen dangu yo wul wona wulat tan ɗum noon bisimilla dokka yimɓe morceau e gartine e yewtere he Ndiaye tongono da Ndiaye arnon mi doftuma adara brokoli annon Kumba Ndiaye tongono da Ndiaye arnon mi doftuma adara brokoli nangenge kadi nyawli kono non mbodo suusi ha dara wuro koli nangenge wuli nangenge nyawli kono non mbodo suusi ha dara wuro koli yidde ne jogi joomu yiɗede kadi ne jogi joomu jiɗo Saada Ndiaye jeewo banum gorko ana ñammini tunnani rokki kadi heftani Ndakaaru jali jooba
avion ngaji joloye avion ngaji mawdi hayo yam ngijilon couture korobandu fanjayi miñiragel bolel njayi korobandu mum mariam njayi kumba njayi annonon kumba njayi atogona da ar mi doftuma adara broko esa Pindi TV Pindi TV no di Mamadou Dem esa Tijani yatu saro geleu yeri mayo moyerani de bele batablam maj ngari mayo tan jaltabe inde mi yeri ma ama jallo korobandu kumbis bewdo fatim samba jobo jokunda esa anon kumba njay togo da njay ar mi doftuma adara brokoli nodi metu abdoulaye seybou ay sata jonga beñu ganna adama wad salam aleykum adara mboko ko noon tigi Mamadou Deme da min cabbinoma ɗon tigi min gari ha ɗon machallah dande nde ene haltini weeli hamin mbiye yo Allah junnu ɗum Seydi Deme mbeɗa andi kadi daraɓe Ayaw Pindi TV so jima ɗo ene dañi hen beelama hano hannirta ni hamin gandi ka daraniɗo pulagu dowma e lesma so neɗɗo darima tan ne andi ko pulagu lamgu tawita ɗon Mamadou Deme min calminima mi salmitima mi weltanima Tidiane mbima bisimilla ma ɗo bisimilla ma e Dakar bisimilla ma so sami hoccere min komi jinnoɗo waddude ma oɗo plateau ko koddam dufi e kosamam somi welama mi wogo somi welama mi julla mi wima kadi mba ɗum ɗon no jiɗɗa foof mbaɗa wallahi ndey Mamadou Deme hande hamin gandi gurɗa ko France e hamin gandi noon a accani culture ma a accani aadi ma a accani cosaan ma tigui ene tawe ma hamin namdi holde puɗɗiɗa musique e holto jarta musique ma hande eyyi Tidiane Yatou mi weltanimama e namdal ma bangal fayida pattam lamirol min jami France ko guila les années 95 enen mbiya ɓooyi enen mbiya ɓooyani kono ko neɗɗo dañi fof e aduna mum wiya kadi albarka yetta kadi nde wonno nagge wawa yettude ladde nagge wawa wiide ladde albarka ji puɗɗimi nalankagal ko Mauritanie nokku amen babaɓe ma mbiyan ni puɗɗimi ɗum ko entre babaɓe ɓogge e Nouakchott koye ɗiɗo diwanuji mawɗi puɗɗimi nalankagal mi fuɗɗima ɗum noon guila mboɗo woni suka tokoso guila les années 89 90 guila e événement ji Sénégal Mauritanie kono noon nalankagal ngal yilli kam no feewi ko nde jaami France nde tuuma nde yeewe nde yilli kam nde ko nden nalankagal hankadi naahi e nder gueɗe Mamadou Deme ceeya kadi e hunde nde ganduɗa ko jinmi e ko guurmi e ko guurdumi e guurdanmi kadi e bandiraɓam wadde nde heɓɓin mi fuɗɗima nalankagal guila les années 89 kono tigui rigui nalankagal am yilli kam tan ko 97 97 tawa naati France taw mi naati France 95 jaami France duuɓi ɗiɗi fawi hen tan mbiɗa sikki ko nden tan dañmi orchestre mboɗo mo mbawmi wiide tan wonde ɗum ko orchestre Mamadou Deme donc nalankagal ngal tan woni han kadi meccalam album ma premiére biyeteɗo Tivaouane ko ɗo malla ko France mbaɗɗamo e Tivaouane pilmi ɗum ko France en 2000 o yalti ko 2002
min mbaɗi ɗum pendant 2 ans min fiila lefol ngol kadi ko lefol ngol ganduɗa vraiment min dañani hen caɗele nde wonno on tuma kadi won joggole mawɗe daggannoɗo hamen ko en Africa Production et FCA Fédération culturelle africaine mo Ndiaye Demba Hamad ɗo wonno ko ɓen mbaɗno produire album o yalti ko en 2002 o waɗa fiila ko 2000 kono noon o dañi andede ga tan e Sénégal en ko en 2006 voilà on woni premier album mo jaltimi ene wiye Tiwawon ene waɗi 10 titres tigi tigi aɗa andi sukaɓe men ko dannotoɓe France gam ko musique men dal ko wonoɓe toon kono ko ga tan musique mabɓe ɓurata dowlude e yaade France yaade ha France waɗa toon album kadi ganduɗa waɗat toon réussir ara ga kadi e leñol meɗen hen e Sénégal ha e culture Fouta album o waɗa hen réussir aɗa andi wona hunde wemde heewi ganduɗa sukaɓe men yimoɓe yaaɓe toon kono ko gaɓe mbaɗata hayso ɓe jiiɗi wadde ko wayno kasitaji mabɓe malla sinel mabɓe garta ha gaɓe mbaɗa anon a dañi fartaŋe gam wadde toon album o kadi waɗi réussir hol jagge ɗe dañɗa toon malla hol cuusal ngal keɓɗa eyyi tigui rigui debbo yerima yerade beele bacca balammaji guila ɗum duñka lana ka fuɗɗi ɗo haɗo laaci lana ka haaɗi ɗo mi weltime ngal ɗon namdal fulɓe mbi so neɗɗo ne dillina ko teddi yato ɓaggi koɗo tiiɗi mboɗo wawi wiide mboɗo yetta hen mboɗo jarno hen oɗo jaggannoɗo kam ha Mamadou Deme wawi andede ga Sénégal jeyaka e leñol meɗen fulɓe ngol kono noon ko gorko kadi payodinɗo ne wiye Aziz Samb kañum ɗo wata golle Oscar des vacances ko kañum arno en France en 2005 omo joguino ɗon émission ne wiye le balcon émission e nder hen Mamadou Deme toɗɗano hen comme nalanke animateur min arno animde hen o yimboɗo yima toon noon playback morceau am Tiwawon o hunde nde welimo no fewi o ƴetti album o addi ɗum ga Sénégal ene fawe noon e Oscar des vacances sukaɓe ne gama ɗum avec leur chorégraphie ko nder hen noon yimɓeɓe foof batti noddude kam ɓe kam minen min jii jimol ma Tiwawon ngol nan ga ene ame konko Aziz Samba mataw omo joguino numéro am o noddimi pour yidde yomi ar Sénégal ga mi waɗanamo final on tumani so haqqillam kay ne nanggui ko min e Titi mbanno final o hawri kadi nden ko wa pirade jeppol gañino donc ko nde ngal ɗon jaggal manggal addani kam andede ga en andede Mauritanie en e Sénégal en e diwan men Mamari Afrique nge tigi tigi Mamadou Demba fawɗon fuɗenɗuma aɗen gandi ko jimata ko ne weeli ɗum noon en mbawa jurnade haalage en arkat yimɓe morceau goɗɗo en calmini Amadou Diallo eɗen gandi nanɗo jooɗi ko elma mawɗo e Pindi TV en calmini Mayram Diagne ndey Fatou nanto jooɗi ko bis ko ɓen tigui ne tawtara jonde ko nen tigui calminten gorko pullo gonɗo sababu Ibrahima Barka Ba gorko mo taga tallu eɗen gandi ko jiɗɗo Pindi TV jiɗanɗo kadi Pindi TV sago makko kala ndew fini taw Pindi TV ene ɓeydo ɗum noon eɗen mbiyamo tan balɗe juutde e battane moƴƴe kono noon tigui calminirami Kadia So woni ganduɗa miñum Houleye Mody So toon to France Mamadou Deme hokko yimɓe morceau goɗɗo kadi an haali nanmi debbo pullo an haali Ibrahima Barka Ba gorko mo tagu talla e jeejengo guiɗel muɗum Hawwa Samba Sow on ko kañum woni sababu o on woni daɓɓel fina dado ngale yeɓe cukka mo anda joni ndeysan seeɗa kommi cukayel mboɗo yillo e nder jamma mboɗo mi yalta mboɗo yalta jamani mboɗo mi naata noon e poye gandi malalam woni malu leydam la Mauritanie hayyo Mauritanie ko leydi men ndeysan to pomne rewo to ñaami ƴeew piyami ala ko mbawmi yaay ñawore mal ñaawoy
malallam woni malu leydam la Mauritanie tijaniyatu ko leydi men gonga mina seytani arajimi minde mi ñallata e Allah ta'a mi hirata e inal leydi ndanen wonti mboɗeri jijam sagataɓe ala to wullate rewo samba wana ma wiya wiyate ko mangoya wana non ma wiya wiyate ko mangoya lefti min toñi min leydi ndaneri ni jame jarama Mauritanie sa yimi Mauritanie mbeɗa daña hen beelam enen feewi mama demma ndele yewtere ko yewtere pinal hanki e hande sa nani wiyama pinal hanki e hande ko pine meɗen nde wonon pine men hanki de ko pine belɗe ko pine ganduɗa jaaduɗe e kulol jaaduɗe e gacce ko pine kadi pindinoji aɗa andi ko wiyanoma cifti men hanki wiye ko ciftinoji so wiyanoma daari men ko ganduɗa ko pindunoji pindi men ko pindunoji ɗum noon so tawi haali Mauritanie a yimi Mauritanie mbeɗa dañi hen beelam no feewi gati jarama Mauritanaɓe artirɓe culture galtiri cosaan kala ɗo ɓe daari tigui soɓe kaali pular aɗa welto soɓe darni jombaji aɗa welto gam cosaan taweteɗe heno gam culture tawde non nde wonnon min teƴi Aneta Sarr ɗum ne welami han hande ɗum noon jarama Mauritanie mango leydi meɗen ha joni tigui ko Mamadou Déme jatten Mamadou Déme min gartata ha joni koye via ɗannungal ma e France hamin eɗen gandi centre men jimowo e nder France minen min mbiyata ko ɗannungal nder Europe ene jogui ko ustata e centre toujours ko ɗum kalami par ce que sa yimi haali ɗum mbiɗa yiya centre uji men ga fuɗɗinoɓe ga golle ɗe ganduɗa baɗɗe fayida ɗe yimɓe keftino ma wonanan ɗumen ma wonanan yimɓe janggo jaale mawɗe saw ko wayoɓe no Baba Malen ni yimɓe puɗɗo weltade hen jomumen naata e ɗannungal so naati e ɗannungal Europe tan affaire o decca tan nifa mi anda noon ko Europe o addata ɗum mi anda noon ko ɗannungal ngal mi anda ko yettade himmira liggey gam acca culture mo joguinowo ɗum ne ɗeɓi hawde min seeɗa min jiiɗi gartanamin ɗon an France holno gurdata toon musique ma ha joni aɗa jaggi voix ma belɗo aɗa jagga kadi ganduɗa aɗa waɗa golle balɗe fayida min jiiɗi gartanamin ɗon ndeysan Tidianiatou haala so weeli teer so teeyi yurminto so yurminima woynat sinno ko sago hitere wayata kala ko fulɓe mbi sa teskirima ɗum teskuye muɗum ma taw ne waɗi sens ene gartam ɗanngal ko basal sinno ko sago neɗɗo heddoto koye leydi muɗum kono noon yaade ha hoya kadi ɓuuri jooɗade ha hoya nde wonno fulɓe ne mbiya
so sa nani wuro weli tan ko ladde jara ko ma neɗɗo ɗanni dañi toon hunde addiga kono sinno ko sago kadi ko neɗɗo koye nder leydi muɗum tan waɗata cosaan muɗum holla fina tawa muɗum ko neɗɗo ɗettata kadi fina tawa muɗum nawa ɗum leyɗele goɗɗe ɗo ko ina waɗi gartam saabu ma janggin yimɓe ɓe hen ma findi ɗumen ma yettin kadi leñol ma ɗo yeɗi leñol ma fotano yettade ni ɗanngal am France mboɗo wawi wiide ne waɗi nafoore wonɗo waɗi kadi de lakkin ko tuuba ko mbiyata woni caɗele sinno ko cokki ene wawi mi firta mi ɗannima law nde ɗannotomi nde nden on tuma musique yarani ni no foti yarude ɗo ni mboɗo wiya kadi nden mi wonani kadi nalanke on jinnoɗo ni wonde ɗum ɗon nde wonno j'étais étudiant kono noon nde jahanmi France de ko yewede hokki kam duusi kam ha jinmi wadde nalankagal pour yaltinde culture am pour yaltinde cosanam fina tawa am anani de conce men e ɗum ɗon noon rewimi ha gontumi hen nalanke kono noon ɓaade mi jooɗima toon mi waɗi toon galle ene wayno hankkadi mi woni neɗɗo pecciɗo ni ko toon ɓurmi jeeyede e ga saabu ɗanniyanke nattat jeeyede e cuuɗi muɗum kala nde ummi ɗo woni ɗo koyno faraysi ni so ari ɗo wiyete ɗo ko koɗo so hooti ko to jeeya kono noon ene wuppi gayno ko gayno mbuutu muɗum dasa min nalankagal am en France mboɗo wawi wiide so nagge wawa wiide ladde albarka mboɗo yetta ɓiɓɓe fulɓe ɓe tewmi toon ɓe jinmi ɓe jiɓɓi yiɓɓemi min Mamma Déme hay sinno mi dañani andede ga mi dañani on fartange mi dañani artude ga ene mata yimɓe ɓe ne ɓuura andude Mamma Déme mi regretani kadi ko gandami toggo nde wonno fof kadi ko ɓeydare joni noon e nder ko gandami toon ko foof jinmi noon ɓulnade mata mbaɗa arta mi hetta ga ko ɗum woni sababude garangal am ga pour yidde fulɓe wonɓe gaɓe walla Sénégal naɓe no putirno no kerino Mauritanie naɓe walla Afrique mata ne ganda Mamma Déme e holko dillata ko e holko woni mission Mamma Déme mata ne wawa jeeyede e nder gueɗe nalankoɓe ɗe jeeyaɗe ko joni fof mbiyata ko pour ma bokka voilà ko ɗum woni haala ka kono noon min kam nalankagal yewnani kam en France ko hunde nde jinmi kadi nde mbaɗantumi kadi association ngaji fulɓe nalankagal ma ne waɗa toon ene yaara yesso no feewi nder France no jiɗirmi ni mi rokka ɗumen wune kadi yimɓe juunoɓe kam toon ɓe yimɓe kadi yiɗɓe toon Mamma Déme guila e cate meɗen en ko wayno KJPF en kawtal janggoɓe pular fulfulde windere nde guila e anani de pinal fulɓe en walla association ngaji guure fuutankoɓe ɓe kala hen baɗɗo hunde ene heewi noddude hen Mamma Déme wayani no gani kono noon kadi mettani toon kadi aussi mais an joni cukkula so tawi a woni ɗo Mamma Déme dande ma nde no wayi weldene so tawi a woni ɗo a woni ɗo a felliti ganduɗa ligganade musique o hano hannirta ni cikkoɗa ɓurata ko ɗum mbaɗen ɗum gonmi e wadde ko ɗum jiɗɗa ɗum miijam ñoore komi jiɗɗo mata Amadou Diallo en foof nanggana kam ɗo junngo mi wona ɗo par ce que min Amadou Diallo ko neɗɗo belɗo ko sehlam no fewi mi korsinmi ko miñiraɗo ko kañum waɗantam ɗo en promotion ngol ɗo mi salmini kadi e nder hen kadi Daouda Diane ɓen fof gemboɓe komi gartuɗo bisimilla bisimilla ma Mamma Déme mi wawa haalde kadi taw mi haalani hen ganduɗa mi rutta he beele onon centre uji hande sukaɓe aroɓe less wonɓe less moon e onon mata on ngala miijoji gam ganduɗa ƴettude jimɗi meɗen cosaan oɗon gandi jimɗi men cosaan ko baɗɗi fayida ko belɗi ene wayno hande jimɗi men ɗi nene majja ko wayno Amadou Tamba en yimannoɓe leele jimɗi nene jaaha yimannoɓe Fatimata Hawa ko jimɗi belɗi mais pourquoi onon sukaɓe on gartata e ɗiɗon jimɗi ha wallahi an Tidianiyatu yo Allah waɗema barke ɓeɗon ko yimɓe ɓe ganduɗa ko source d' inspiration hay haalde indeji mabɓe ene waɗi fayida ɗum ko Amadou Tamba Diop en ƴettuɓe guila e Samba Diop Leele en guila e anani de wulloɓe leele ɓe foof Mame Samba Dieeba en anani de ɓeɓe kalɗa Sidi Baylel en ɗum foof c'est des références kadi c'est des bibliothèques no tubakoɓe mbiyata ni ko mémoire de l'Afrique ɓe ko yimɓe fotnoɓe waɗanede des monuments hayno nanirta monument de la renaissance ni monument ji mbaɗeteɗi ɗo ɗi eɓe pooti waɗanede ɗum et surtout enen haalpulareɓe eɗen gandi kadi darde nde ɓe darani noon leñol ngol donc jimɗi mabɓe kala ɗo ɓe ƴoogi ɓe gandi ɗo ɓe parani ɗo ɓe kuccini ɗum ko jimɗi kadi pindinoji ɗi ganduɗa toutes les générations confondues ene yiiɗi ɗum guila e babiraɗo mum sa yimi hande leele babiraɗo weltoto hen naayo suka kadi tokoso o welto hen donc surtout ko musique mo ganduɗa ki universel min de mi fiɓani sikke wonde mi watta ɗum kadi komi gartowo hen par ce que min komi jiiɗo sukaɓe foof yimoɓe fuɗɗiɓe jimirɓe e onon haɗo jaraton ɗo hay goto mi yiyani ne yima e jimɗi men cosaan firti ko so yeeso ne ari aɗo koɗi majjuɗi haalaɓe te ɗi potani majjude ko fina tawa meɗen ko jimɗi ɗi ganduɗa belɗi kala nanɗo ɗum ene welto hen hayso no ganduɗa gonɗa ko duuɓi sappo ladde so tawi heeɗima ɗum tan miijo ma artane ga en nde noon ɗi
potani welsindede kala kadi sugu mo joddimi ɗo e plateau Pindi TV mi haalnan ɗum wallahi haali gon ɗum ɗon mi salmina Fariyatou Ba on ko tanum Alhaji Mamadou Seydou Ba toon to Madina Gounass yen kiire barke makko mi salmina kadi tante Haydara mi salmina kadi bandiraɓe daroɓe Ayaw Pindi TV kala ha joni koye Mamadou Dem jaadoten hokken kadi morso goɗɗo garten kadi e ko adi men ruttade morso goɗɗo mi yetta hen nde wonno so neɗɗo yettani Allah yettata sababu mi yetta hen keynam mawnum joom suudam ɓornuɗo kam oɗo wutte mi weltima hen mi ene wiya Aissata Thionggane ko kañum kadi woni kirjinɗo ha gartumi gani sabu dusde ɗum ene faye yangue ɗum mi wiya ɗum hen au passage Aissata Thionggane Aissata Abou Dadi Samba Dramane debbo ceɗɗo wiyete noon a jarama hamin mbiya yo Allah fewnu dewgal ngal wali jayo may sabanende jayon jay may sabanende wali jayo may sabanende jayon jay may sabanende jay wali manka jay sama lamto pour ñëw naay ne leen pour ñëw naay bu jay wali wali njaay yo may sa banende jayo njaay may sa banende jay wali manka jay sama lamdo pour ñëw naay ne leen pour ñëw naay bu Hamadi Camara ne leen pour ñëw na Nini Camara ne leen pour ñëw na Seri Rugi Coya Borkomore fondé Chile mon bu mu njaay Salamale ma chedom beñu ganam Samba Mariam molo baroga Dabel finata do ngala yebe Wura Cerno Alpha Cerno Bokara Alpha Cerno Seyil Dahiru Mamadou Alpha Sar Bewdo nene Kumba Gange Dabiye wodeje Esa jewni jewo ko laɗo aɗa lemmini hawrane puusu galle buuro buur buuro dongu buuro jagaraf tan jagaraf hacilon leñol ngol noon ɗo keɗaɗo aɗa walla miskineɓe aɗa weeli wiide banam gorko nani aɗa weeli wiide joom gallam nani aɗa weeli wiide mawniraguellam nani aɗa weeli wiide
de e sirage lamnani bay mum bisu impôt et domaine mo Cees Mawngo Seri Aïda Sow wali njaay yo may dabanede yayo njaay may dabanede ndeysaan ceegi ko Mamadou Deme mi salmina doom bayam Siradio Sarr ko miñum Tahir Sall gorko mo hoore fonde salminama mi salminane kadi directeur impôt domaine mo mbiɗa o malla Habib ala min ko Abibou Nia ndiyam mi calmini kadi Djibsi mo mbiɗa o en calmini bandiraɓe wattuɓe haqqillaji mumen AOPindi mi salmini kadi nena men yiɗɓe AOPindi TV ko yetten kala haaɓe ƴeeɓa woni nenam Coumba Dado mi salmini ɗum mi juuro ɗum mi salmina sehilam guiƴam Safiatou Sy ha joni Mamadou Deme plateau jiri machallah ɗomin cabbinoma ɗo ari ha ɗon e Amadou Diallo ami kadi Mariam kadi aussi nana ama Mariam woni borom café ala ndey Fatou saison woni Mariam ndey Fatou Mariam a salminama e joni tan Mamadou Deme mbiɗa ka garɗo ɗo e Sénégal a heppani a haɓani tigui garɗa ko fewnude musique o hano hannirta ni koko fewno jokka kadi golle hol surprise mo jogoɗa leñol ngol surprise mo joganimi leñol ngol e ɗum wayno leydi nde wonno so wonano oɗo ñaw nguɗo ñaw duumigu ngu tawonno surprise o yiyama walla nanama eɗen jogui projet ji ɗi mbayno leydi projet ji ɗi noon jinnomi min ko adi fulɓe ne mbiya ko adi neɗɗo ne ande banggueji goɗɗi yo ande ɗo jeeyaɗo France to ko toon mboɗo wawi wiide jeeyami hannde so neɗɗo waɗi nokku duuɓi nogas e joyyi walla nogas jeegom natti ene jeeya hen kadi dañi toon ɓesgu kadi ewa wadde mboɗo yinno wadde ce qu'on appelle un grand événement digne de son nom tawa ko à l'endroit de ma personne batte nalankagal ngal mbaɗanmi ngal mi waɗana ɗum un anniversaire plus un album sorti album o koko gasi mais mi wawano wadde anniversaire o ewa joni haddino ham wadde anniversaire o ko nde ɗetteno date nde hawri ko coronavirus yillima yimɓe te corona ronkama yo ummo ɗo eɗen yimɓe ne ñagonde Allah ittanto yimɓe oɗo corona par ce que ñabbuli dewnodi ɗo ɗi foof ene famodiri e yimɓeɓe ha heddi corona ronkama e famodiri yimɓeɓe yo Allah ittanen ɗum so itti ɗum e nden ma surprise uji ɗi kaaloye kadi men gartoy ɗo kadi kaalen allahumma amin yo Allah ittan ɗon corona wajama salama joni mata o fiyata o yahama o fiyata o yahala kalno ɗum Mama Diallo dewno ko ɗon tigui aba mbiyata kadi Mamadou Deme surprise o mbiɗa wawa haalde foof ñaw gasande puɗɗoɗa haalande ko noon fulɓe mbi ko andi fof haali fof bonni fof andi fof kadi deƴƴi fof kadi bonni fof ɗum woni haala ka en mennan tan noon ha joni ko Mamadou Deme ko yimata kono weelo hokken morso goɗɗo haade min jamaji min gasde eɗen jaaha debbo pullo wonɗo aduna o tolni kadi ndeysan guelma wolluma guel bande kadi neɗɗo kadi horo ubbat nema oɗo mo jiɗmi yimde ɗo mboɗo foti yimdemo yimde neɗɗo kadi bonani sahaji ɓaadi ko ñam golleji mum kalta ko on woni sababude jagulam France ko Oumou Amadou Dieynaba Lastolel Coumba Billo Duderi ko kañum yi kam itti kam ɗo ene Sénégal nawi kam France donc mbaɗanmomi morceau pour la rendre hommage ndeysan ko noon tigui batte moƴƴere foof jarno woni hen cika ko wasu wona wasu neno yam mbiye wawde wayno wonko ine waɗa woni hen cika ko wasu wona wasu neno yam nane wawde wayno
gijam faɗɗata kam wona wasuneno yam mbiye wawde way noon so wuri ko gijam faɗɗata kam wona wasuneno yam mbiye wawde wayno somi fini mi juuli mi ñaago yo Allah junnu o soko bulo mbiye wawde wayno lekki jaaɓi ɓuuki ɓenduki ɓadiki leydi foftinki sammoɓe nangue jangaɓe ɓuɓri wulaɓe cocorgal pulo ene yebbina reedu ne laɓɓina ñiije d'accord ñaari bor jumma pulo baba pulo nene kadi torodo baba pulo ko kumbi so tedungal ko Allah waɗanma tedungal ko Amadou Diallo tedungal kumbi sogara kumba tedungal ko ndey haadi tedungal Mariamu yam an tedungal wona wasuneno yam mbiye wawde way ko Bokara Ba tedungal Tijani yatum Sar tedungal ko hayo yam tedungal Ibrahima Barka tedungal kido Hawa Samba tedungal jamma e Bordeaux weli tedungal wona wasuneno yam ko mbiye wawde wayno ko Amisal tedungal Mamoudou Awelam tedungal Hawa Mignel Sall tedungal ko Geyel Congan tedungal ko wona wasuneno yam mbiye wawde wayno ko noon tigi teddungal dasatake rondete sa yimi teddungal min beltoto hen no fewi mi salmina Kismasi mi salmina kadi jeewo makko Malado Senghor mi salmina kadi jeewam ɓorninde kam oɗo wutte wiyami ittir nguleyki woni jeewo Samba Sarr woni Kiné Faye mi salmini mi juurimama ko noon kadi Mamadou Déme ko welidi yonata Alpha Yudara wiyata kono mbiɗa sikki ko dokkaneɗen ko gasi so tawi noon holko jiɗɗa haalde komi namda himo holno mbiyata kam ndeysan ko weltade tan waktu o doohi yettima haaɗo yettiɗo seeɗa ala ko barke woodi ko yidde wiide leñol fulɓe ngol eɗen keewi jogade konngol eɗen mbiya enen fulɓe ko bonni en ko ɗum ɗo en donki andude on neɗɗo holi on go kalɗo fof ko noon wiyata jofoto ko yimɓeɓe min donki andude on jonko yo yimɓeɓe tindodire koye mumen so neɗɗo ƴeewe hoore mum tan hurrata ko bandum kadi woni fayida neɗɗo tan
ko nangtade fina tawa mum tiiɗe diine mum e aada mum ko on tuma kadi nangto e ɗemgal mum nde wonno ɗemgal so ngal yimaka ngal haalaka ngal windaka tan ngal yoloto kadi yo yimɓeɓe tinno kadi e windiyankoɓe e jaydiyankoɓeɓe e waɗoɓe théâtre uji ɗi e yimmoɓeɓe kamɓe foof yimɓeɓe paama foof koye leñol ngol ɓe ƴogata kadi koye leñol ngol kadi ɓe juppata donc so yimɓeɓe kadi so neɗɗo dillini ko teddi yo yaato ɓaggi koɗo tiiɗi emin jiiɗi leñol ngol leñol fulɓe ko leñol bangol fayida kono sahaji kadi yimɓeɓe kadi ene ƴessa kadi hoybinde ɗemgal ngal no fewi no fewi eɗen ñaago Allah nde rokka en doole rokka en ndam hokka en gartam ha mbawen tiiɗade koye meɗen ha nangodiren koye meɗen gonnen koye aduna mo ganduɗa joni aduna ko udditi yimɓeɓe hankkadi ala ko neɗɗo ala ko nelata e asaman ko ɓuuri cuurki donc yimɓe foof ko ñalli ɗo Sénégal foof yettoto France joni donc hunde nde ne yaawi ya so kon appel un marketing qui ne dit pas son nom ne yaawi kadi yimɓeɓe yo yimɓeɓe tinmi tan dal kadi ko adi eɗen mbaɗa ɗum ɗon ko jinnomi waajade leñol ngol ko noon tigui Mamadou Demba Allah jarama a jarama ha gollema jooɗi peewi noddude tiɗani tiɗi kadi ko nodda bande aranotoma tigui a nottitima fulla a nottitima fayida a nottitima kadi no ɓiɗɗo pullo notortoni hamin mbiya kadi yo Allah junnu ko mako ha juuta ɗum noon en beltanima bandiraɓe yewtere men pinal hanke hande en gardi hen ha ɗo hettannoen to kaɓirde to ko Samba Gueye Thiat Walo Amadou Touré ko on tigui hettannoen oga banggue bandiraɓe Mariam tigui nanɗo jooɗi Amadou Diallo nen hucciten makkiyas joɗɗo oɗon gandi ko kumbis Ndeye Fatou Massila bandiraɓe ɗo e yesso haalirde he ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidiane Toussar debbo mo horɗolde Sara Niang Palibe e Boubou Diéry heddarago e molarago hersi Allah yiyodeɓe ko on tigui arno yewtude mon bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen so gueno ñaawi ɗo e Pindi TV